Ndutten Jaalo teddungal. Jaalo gaynaako jey ngenndi worliima. Beelel pulaagu uwi geese ñirɓeniima. Jabuwal leñol yanii, lallorɗe kippiima. Renndo mbiimi e wiimaami en kattiima. Ngenndiyankaagal hiwti woyi haa horfinii. Katantaagal muga mumɗi yunginii. Goonga e cuusal mboyri ɓerɗe njebbilii. Nayi tirni, ndiiri mbañi ngirti leydi. Beyi e baali ndenti, nginni Allah, tokki tigi. Adama Samba Daɗi Sow yehi. Jaalo duɓotonooɗo oorna yehi. Maaji taƴi goddi, liɓi jaalal ngenndi. Jontaaɗo jiɗɗo leñol, koomnuɗo aadi. Daraninooɗo potal ɗemɗe ngenndi. Ganndo teeru mo humpaaka dowri. Mo haydaani e ɗeen peƴƴi tuubakiri. Jaranooɗo e beeli toftoro kolli. Jaalo suddiima leppi leydi hersaani. Tiinnooɗo fimde mo dawrugol liiƴaani. Gaalal ganndo ladde, joom jariiji. Aadiyanke deenɗo pine e aadaaji. Ñaaƴirɗo pulaar to suudu sarɗiyeeji. Porlannooɗo cerndiiɗi, dewnini koriiɗi. Jaambaaro jaabtinannooɗo barminaaɗi. Dariiɗo e suudu ngenndi momti gonɗi. A limtidaama hannde e jaale ngenndi. Tammbinooɗo felluru dikkondiri e barooɗe. Dibite gafannooɗo borti hirto e coyle. Katanti leñol goornotonooɗo kolaaɗe. Jiɗɗo hoore mum, fasni ɗemngal mum. Goongiyanke mo hersiraani jeyi mum. Mo faaytaani iwdi e mbootu mum. Jaalo pinɗo noddannooɗo ngootaagu. Ngenndiyanke ñaaƴirannooɗo pulaagu. Dibite kettotonooɗo fantan e njaram. Dawannooɗo hirndo e jeyi baaba. Tiimtorgal leñol mo fulɓe kersirta. Jaambaaro basorteeɗo e kala yonta. Maayde liɓi jaalo mo min ngejjitta. Leydi moƴƴi kaŋŋe mo mooƴata. Yo jeyɗo jaaliiɗo yurmo yaafo ma. Rokka pulaagu lomto makko. O waɗa toon foftorde makko. Ndaroɗen njokken golle makko. Mballen cuusnen ɓesngu makko. Barke makko e leñol heddo. Amin ya barke cuɓaaɗo. Kuɗol Baaba Galle Jallo, Barogel Ngenndi, ñalnde 31 jeetaɓiiru hitaande 2020, e sawto Kadir Abouba.